Assalamu alaikum yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV on calminama juurama kadi on beltanama ñaganama Allah moƴƴere yonta hande arde moɗon arde temo kesso invité ɓurɗo heftinede e rendo ngo haade men artude men e ɗum ɗon noon eɗen mbawi yadude e yaadiɓe men calminen ɓe goppen ɓe calmidira e bandiraɓe ɓe Raky a salminama jaari weltanama mi salmini yeɓiyankoɓe Pindi TV ha tengti émission mon ƴonta hande mi wiɓe bisimilla mabɓe e saaha kala nomin heewi wadde ni rek émission kesso wadde ko thème kesso e invité ji keesi mi salminima mi jarnimama a jarama Salma mi salminima sallamtu aleykum awladu muritamu assalamu aleykum balaɓam fulɓe mi salmini on goto mono fof inde yettore mum minen gari hande addande on yonta hande ari hande addi kam kesso machallah kesso pulpal inchallah minen gari joni inchallah a jarama a wiyama sukara e sen garti e plateau oɗon mbiɗa wawi wadde on présenté hande grand men garɗo o woni min mbiyam kam ko ceerno mam Alaji Malick Sy Ly Seydou Ly Liɗi Bousso Kagne Toro o wiyama bisimilla ma e plateau o ɗoare kadi garɗa ɗo calmini bandiraɓe yeɓoɓe Pindi TV ɗo goni aduna o foti koye Afrique walla ko yalti Afrique ko hay goto daccaka onon kadi on calminama on juurama on ƴettama on mbiyama kadi bisimilla en calmini kadi bandiraɓe ganduɗa ɓe ko rewitoɓe golle ɗen banggue karallagal ngal ɓe ƴettama no fewi no fewi ɗum noon mi wasa junnade tan mi wiyomon ba wiyomon ba eyi jarama ko noon ko mbinomi ko noon e saaha foof chaque dimanche e thème kesso hande noon ko mbiyata ko haade men nadde thème waro fo mbaɗen remercier technicien ji ɗi e gardiɗo galle o no baba Abou Samba Diop salminama ta Leyla amin ko noon kala jeeɓowo dal Ayaw Pindi TV a wiyama a salminama moƴƴere Allah e ma hande noon gartuɗen ɗo gartuɗen koye thème o comme hande men ɓe mbi yonta hande pourquoi pas min mbiya yonta hanki e hande holko woni différence o ɗum waɗi hande min gadda ɗo mawɗo ɓurɓe men juuɗe ɓurɓe men kadi hakkille saabu ɓe mbi hunde sa anda tan a ruttorto gumminoɗa wasata ganda toon mbawɗo andude ɗum ganduɗo hanki e hande o haalama saabu minen komin yonta hande ala so ɓe mbi komin mbaha min kaala ko woni yonta hanki ko komin kaala komin wala rek komin ganda hen haydara ɗo waɗi min hande min mbaɗi invité amen musidɗi hande noon ko an omin mbi hanki yonta hanki e yonta hande holko woni différence hakkude ɗon eyyi mi salmitamama lawol ɗumɗo mi weltima kadi e namdal ma ngal e hen haalde ko foti fof saabi eɗen kaala hen no fotiri fof hayso tawi hanki one deesi en no woɗɗi en hande woni yonta hande hanki o e yonta hande ɗo yerondirde ɗum nde ɗum fuɗɗoto ɗen ko e galleji meɗen no gadori ɗo no mabori ɗo no mbano ko banggue manam jibinande ndiya so mbi jibinande noon ko kaali hakkude cuddiɗo e joom galle muɗum ko dañete ɗon ko mbawa sirdu e manam ko mbawa feccude ko dañete ɗon en ko ɗon fuɗɗoto ɗon en dokkata yiru tan mbaɗen ɗone tan manam ƴaɓorgal woda no ƴaaƴi ɗen garten yonta hande o kala kone dañe henete sabuji maɓɓe fof yo moƴƴu ɗon kone koɓe galle ɗo ko woni ko needi yimɓe hanki ɓe ko nehatnoɓe yimɓe hanki ɓe ko andunoɓe ko woni needi yimɓe hanki ɓe aɓe ganduno ko needi tan sabu netan ko affaire ma tan mbiyata woni heccere so tawi a jibini ɗi e nder galle surtout onon no wandiraɓe rewɓe ko onon nehatno fuɗɗaɓe so nehiɓe ɓe mahol ɗumen jabno ɗumen gam yidde ɗen sutaɓe ɓe goni yimɓe janggo kono wi ko yimɓe janggo fuɗɗoto koye e galle o ha gasa heddi noon suko woni jogoɗo duuɓi ko foti nawede ko janggoy e janggo kono wawi wonde foof noon so tawi ko ceerno jangi joguiɗo dunal ɓuuraɗo bisimilla so tawi ko banggue écolage bisimilla ko banggue ceerno manam jangguino ɓuuraɗo kala ko suko o waɗa walla ko lowa to banggue galle mumen so ari to makko ɗum jogui
ɓeytani ko ɓeyday mum needi ko ɓeyday mum gandal sinno ko sago makko so tawi soko heɓani ko dañani ko dañi ko yo won ko dañi kam janggo e jam kono simtinde wiye ko kanko nani e hoore oɗo neɗɗo nde wonno ko jiiɗa e aduna fof ko jangginde ɓuri sago aɗa wawi janggude gona ganduɗo tawa wawa jangginde kala allif mo ganduɗa wonnani e nder hoore ma ittude allif o e hoore ma nanna ɗum e hoore goɗɗum ɗum woni ko satti o eywa to banggue jangge goɗɗe ɗe ganduɗa ɗe wona ɓuraɗo sen dokki yeru taw koye français neɗɗo hanki walla yimɓe hanki ɓe jangde mabɓe woɗɗo yaala kono hunde fof nde dañi hen ko saabi ɗum noon to batte statu batte gurdam no gurdani Allah ne hula enɗam kala ɗo Allah hula enɗam reyana ɗon hunde fof ne wawi dañi ɗum saabino noon nde toɓatno nde ilatno nde awetno ene waɗetno fof fof yimɓe ɓe ne jurmodira ene jafodira ene jokkodiri ene jahodira e dewle ene jahodira e ummodira mayde ene jiɗodiri kadi ene goto hen kala ne yiɗani keddiɗo ɗum fof so woni e nder sato walla to woni e nder tarinde walla environnement enen mbawi wiide kala ko wuure ɗum ɗo walla ko yowiti e goɗɗo sato ene wawi wurde hen taw ko gurdam moƴƴam ɗum waɗi noon nden yimɓe ndenɓe hay sinno ko hisibaji 5 dañƴa hunde fof aɗa wawi hen dañde hay sinno ko BFM dañƴa a yahani ha keɓɗa ni ko wiyete ko baccalauréat nden wiyata noon wiyata noon hunde fof aɗa wawi dañde saabu sen ƴeewi yimɓe hewɓe ko ganduɗa ɓe nan ɗo kaale ɓe duuɓi capanɗe jawtuɗe kamɓe fof jangde mabɓe ɓuuɗoyade kono koɓe dañño hanki ko sa yerodiri e jangde hande nde koɓe dañño ko ɓuuri hewde barke ɗum waɗi noon e ɗum ɗon ko hunde wadde fayida batte gurdam yaade ɓi adama jafno so tawi ɓiɗɗo so tawi ko gorko walla ko debbo ne hamde moƴƴiri o ummima ɗo ɗo ƴeessima kala ko yecciti caggal so miccima ko yewti no waɗano ni so tawi o dañi sens wonde neɗɗo nde janggo e jaam ine wawi wonde jokka jokki kanko ne janggo e jaam so dañi ɓesgo ma ɗum ndeede ha heddo noon holko wayloyri holko waylirni aduna o ha yetti hande yetti ɗum mbeɗa wawi feccude mon gandal walla min fecca e mon miijo wawde miccade ɗum e yonta hande holko saabi inde wayno wayni kono fof e waade noon yimɓe hanki ɓe e duuɓi ɗi jawtani hay so tawi en cimtanama ɗum walla en kawri hen neɗɗo fof ne teddina pasmo hande pasiragal ngal walla semmi pasiragal koye sifa ɓuuɓal par ce que neɗɗo fof mo gonduɗa onon jotodiri onon gollodiri onon jahmodira ko pasma son jiidi gollal ko noon son jiidi hinde ko noon mais mo kodduɗa o e wuuro mo kodduɗa o e leegal mo kodduɗa o e diwan mo kodduɗa o e sah on ko pasma wonko cuuranoɗam won ka yiɗa tine makko ko noonne kadi kanko o wano e noon nden noon hunde fof ne dañi hen hay sa ƴeewi to banggue taaride ndi kulle ɗe no gonirno ni kulle woni manda sonon pamira moon kulle ko wurno e ladde nde ko nde yowiti e ladde nde eyyi on jii kañum fof nde ɗum gardi nde firti tan ko wonko teskini e yonto oɗon fof yeehi ya ummima ɗo wonno ɗo yeehi e nokkuji goɗɗi abbima ko wiyete ko manam teddugal mumen walla sutura mumen ala noon ko haali neɗɗo ndeke wonko dirtata hay so ɗo e lebbi jawtuɗi walla duuɓi jawtuɗi aɗa wawi teskade holko woni cause ɗum ɗo kono noon pawen ɗum ɗo fof e fayidagal neɗɗo e teddugal mum e sutura mum e jogade ɗum iman e yimɓe ɓe ɓe ganduɗa ɓe jutodirɓe ɓe manam goto hen kala rokkude goɗɗo woni teddugal saabu hanki hay goto yiiɗa koyere façon sen ƴeewi hay sokoye cimtal ɗen chef de canton ngaji neɗɗo ine hersa koddiɗo ma yaha manam e janggo notade chef de canton tawa rewete ko buttete l'impôt yomum ñalline e galle baali buttete l'impôt aɗa huɗoro no wawi wonde fof il faut daroɗa hen ha ɗum wasa wonde ɗum noon sen jangguitima ɗo e men pamdeke ɗo ko yonta mo ganduɗa o ko yonta belɗo ko yonta poɗɗo timtede poɗɗo ñembede poɗɗo rewede so tawi kay ine wawi so tawi daɗaɗi hen nden ɓerɗe ɗe gona gotum eyyi to ko goto wonno eywa joni noon enen mbawi tongude ɗo walla daroɗen ɗo e garten kadi ƴeewen holno mbawɗen janggi ha timmi awiri kono noon tigi mi weltanimama yo Allah segintole kono noon tan min ñaworo saabu ko mbiyata ko à chaque fois aɗa foti yaade nandirɗa mawɓe e ko heddi kono rek mi sikkiran haalama ko labti kadi ko wi ko naati noppi men he kadi en paami en gandiri kadi ene waɗi différence ha hannde
wala haali ko gonga konko parce que avant e joni wona gotum parce que joni bonna ɓerde wayno leydi asalma tawno hanki mi tawaga hande kono ko haali hanki hande wona gotum mi tawaga hanki min tawami ko hande gonmi e haalde e nder haala makko nde nder haala makko tout sika par ce que ɗum hande ala par ce que nden wayi ko haalɗo ko waɗi waɗi fayida wallahi waɗi solo hono nder wallahi hono nder wayima hanki e goto yiiɗa bande makko heɓa ko muusi o tagi hande yimɓe mbaɗa humiliation neɗɗo ne bonna aduna neɗɗo e dow zéro e dow temedere mimama temedere neɗɗo bonna he aduna makko por temedere hande neɗɗo sohi neɗɗo porde haydara waɗani hande prison sa ƴii le plupart ko wat toon fof ala baddo haydara waɗani e pakkude nassa wallahi ali wolede bon e reki salma Salma wallahi Salma ko jontaro min est ce que mi watta rawde yara wallahi yara woni ara nandani ara murtannaɓe de o ɗum ɗo ko Salma ko haali ko ene waɗi fayida ko fate konguɗi ɗi kawmen Malick Oumar Ly haali ɗi sabu ko kongi gandanɗa en baɗɗi fayida no Salma wiri ni kadi ko gonga sabu hanki e hande bange yo bange sa daari a yiyat différence kewɗo bange bandiragal ngal woni fo yiɗano bandiraɗo mum yenna hoya walla weeje walla goɗɗum e goɗɗum moni fof ne wallanno bandum yenna kadi neydi ndi kadi moni fof ne nehanno ɓiyum sabu ɓiyum suusa wadde ko gandanɗa yenna so jinnaɓe mumen nani wonta ko gacce nden éducation de base ni wonno kono hande jinnaɓe ni belsidi e bange fof noon kadi e bange jangingol ngol bange éducation kadi hande aɗa wawi dañde ɓiye dañɗo bac plus 4 walla bac plus 2 te dañnoɗo hanki bac walla BFEM o so haali français e somo yonta hande o haali français jiidata ni hay BFEM aɗa wawino dañde yenna palosuji moƴƴi hanki taw jiida e hande nden jinnaɓe ne jangginano nden jangde nde yenna ene hokkano gueɗal mum kono hande en jii différence o jangde nde hokkaka importance bonnama tan enen mbawi wiide ko heewi o haali hen ene waɗi fayida hanki e hande ne waɗi différence no feewi ɗum noon mbawmi haalde hen eke min de namdal gotal jigin ɗo namdal ngal woni comportement uji ɗi mawɓe nden ene mbano e suhaɓe hande ɓe suhaɓe hande ɓe ngala gacce ko ɓe beela ɓe mbaɗa so ɓe mbaɗi ɓe mbaɗa ko beela ha para ɓe garta ɓe gayno wona kamɓe bonnoni hande nden mawɓe nden holko ɓe kersinanenede est ce que ɗum ɗon ha hande mi sikka ko jinnaɓe ɓe ɓuuri accude suhaɓe ene mbatta komin koye mumen walla ko suhaɓe kiɗi koye wonɓe jaɓani haalnede eyyi jaram kalɗa ɗo e ko teskoye maw bandiraɓe meɗen e janguɓe français ɗe wiyeteɓe sociologue en ɓe ɓe jaafo ɗi par ce que ko yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ko teskotoɓe réuniɓe kadi renno kono fof ko kewi eɓe mbawa jangguitade holko woni cause woni sababu nane en kaali puɗɗorɗen koye neydi bon joni noon en mbaɗi taɓal manggal en kaali gaare yonto men hande mo kawruɗen o eɗen fof kawrude yonto o ɗon ɗiɗo eɗen jawta goto hen fof ne wawi jangguitade holko woni sababu o yiɗa ɗum kono mi arta seeɗa tan kaali haala needi nden debbo sene ƴaɓe ñamɓe jaafo konngol ngol nane musidɗo o haali aɗa wawi rokkede debbo tawa anda debbo jaɓa rokkede debbo o mbaddeɗa e debbo o nde saaɗum holko saabi ɗum saabi ɗum goo ko jinnaɓe ɓe gurtuma hen kono sababu nde yonede jinnaɓe ma ɓe teddindeɓe ɗe a hunnata konngol mabɓe debbo o ko zalik onon fof ndeeda needi moƴƴiri ndi onon gulti e taarino gotiri ndi so tawi ko gandal kadi ne goto mo fof wonko andi wonko jaɓan jinnaɓe ko needi way noon ko mahede e way noon hollede e bandu men way noon neɗɗo fof no yanono bandu ko ɓooyani ko ni mbeɗa haala e jewte musidɗo goto ne haala o wi so tawi ɓinguel keccel jibina noon gadiɗo arde o tawi ko debbo
so yettima tan ittata tekkilo haɓɓa e junngo walla e koye ngal mi jaggani Samba walla Demba te effectivement ɗum wuudoye no wonko tagno ɗum joni noon sen taaɓima e ngari ha hay yettima ɗum hannde tawi enen mbiya eɗen janggi ko en no foti fof en mbawa wiide walla en cuusa wiide nehoɓe ɓe mbawa needi sabu so neɗɗo mi wiye ko nehowo yataw omo nehi omo andi ko woni needi ko éducation kono kadi e oɗo yonta makko wurden fawade ko sernaɓe walla anduɓe ko kalata so fataraji mbaɗi fataraji woni soñoji basal jalima basal ngal wona ronkude o daña ladde mais basal ngal fuɗɗo koye ɓerɗe wasde hulde Allah jogade ɓerde bonde jogade hasidaga joganade bandum ko boni en ɗum ɗo fof so jaalima e yimɓe natti toɓde natti ilde yimɓe mbatti huuji goto kala ko andano yeehi wono yi tumuranke nokku goɗɗo ɓernde yoori a wawa rokkirde ɓiye a wawa haalande ɓiye ko jaɓi hawri kay aɗa ɗo yultodiri ko yiɗa ko ne sohlaji ɗi ne keewi te ko joguiɗen ko wawa humnude sarɗiji ko manam ko wonɗe dow mum ɗon tamde ɗon neɗɗo mbiya aɗa waɗa ɗum neɗɗo walla aɗa waajo ɗum tan holla ɗum ko yawtunoko ni poɗɗa wade walla ko nande satta ɗum ne gasa wonde ɗum ko wiyete ko basal ko wiyete ko sooño yettima en jaalima e men kadi no mottolira e men nini pour ittude ɗum nde fiɗɗade ɗum nde satti saabu moƴƴi ko so tawi hannde nde ɗo hitade e toɓi ko seeɗa hitade wonde nde toɓa ha heewa so tawi hannde wiyama manam crise mondial ɗo woodi ko wuura ko yimɓe ɓe mbasa yaade goto o heddo ɗo wonno ɗo yataw ko ñamete ko yarate ko hutorte ko ine dañe ɗo gonɗa ɗo so natti dañade tan yimɓe ɓe gontata ko tumuren koɗo kam goto fof yarta ɗo wonno ɗo eyyi baba jafoɗa baba nana haali konngol gotol mbiɗa so tawi sukalel jibinama no jibinade habbanama tekke wiye kay hokkama Samba walla Demba kono tan konnira Samba tan Samba hokkama Samba jeeyi walla e hokkama yo janggo e jaam tawi tawde ko cukalel dewel neɗɗo o waɗa e makko tekkere wiya mi jaggani Sambam yo won cuddiɗo Sambam walla yo won cuddiɗo Dembam hayso mawni ko Samba tan jeeyimo hayso mawni ko Samba tan jeeyimo sa ɗoftima konngol jinnaɗo ma ko konngol jeeyma konngol jinnaɗo ma joni Samba o tawaka Demba walla Demba o Tamba tawaka wallah kono noon so ari omo heddi e jinnaɗo makko haalimo ko mais tagata ɗum en kalinade sababu o ko jokkodirde endam nde e hulde Allah nde e ko wiyete ko Allah ne hula enɗam nde renade wonno e ɓerɗe yimɓe ɗe mais hannde noon so tawi hoolare eggi goto fof jibini hoore mum jeeyi hoore mum mo wela waɗa ɗo jaranomi ɗo jaranomi koto banggue min de kam wallahi mi wiyani jibinde hoore makko kono neɗɗo a jogui droit resta mo yiɗɗa resma walla n'est ce pas ko lawol ko lawona par ce que ɗum hannde ala hannde sa haɓanama tekke sa montego to tagui andata tekkele mo jeeyi tekke andata hande nde famɗini en mbawi ɗiɗi ka laaɓi kono hande ɗo cukalel keccel jibinte debbo tawtoraɗo cukalel ngel nde hepto nde neniraɗo heptotode jaggana ɗum yum jaɓa ko hunde sattude sikkani beele ne heddi e ko hunde sattude weeɓani hannde jarani to banggue soñoji en so jaalima yimɓe ɓe goto fof ummima e nokku mum natti jogade hoolare keddiɗo o hay ƴettemagal jooli hoolare e gatta so hoolare eggi haydara kadi wawa hottude ɗon ɗum saboto noon aɗa wawi jibinde ɓiɓɓema joyo jeegomo jeeɗiɗo kamɓe fuu koɓe ɗaminino e ma ko walla koɓe jinno tawte ma ko walla koɓe jagorino tawde ma ko ɓe tawane ma ɗum ɗum ina wawi jibinde rumbede neɗɗo o ronka o hawja suka o ronka andude holko jogori wonede janggo sa ɗannima ɗo par exemple a ummima joni hande e guure dowrdi tawi ittuma toon ko joote aɗa woni jarowo e duuɓi sappo e jeetati duuɓi nogas a yeehi a yilloyima a waɗi ndewmi takkel ha yeehi Dakar a ummima Dakar a yeehi Afrique a ummima e Afrique a naati e leyɗele goɗɗe a woni toon fodde duuɓi sappo walla duuɓi nogas a dañi jawdi est ce que sa arti aɗa jaɓa bamma wima joni tawde a arti mi jagganimi ɗo e debbo ar res ɗum sa renaki aɗa wawi hawrude toon debbo ndesa ɗum gartirama weeɓani hannde aɗa wawi artude mbiye piiroɗa becce mbiyama mi jeeyi jawdam komo jimmi ndesata ɗum woni yonta ɗum kaw hay sinno resima aɗa wawi hersude baba makko resa debbo o mais à la fin resat mo jiɗɗa ɗum ne wawi wonde e nden on saaha kadi aɓe mbiya gorko sene resa debbo
yo res yummiraɗo o woni resde yummiraɗo o hayso tawi haɓɓanono ka tekken kono sa naati galle aɗa andi galle wono hoɗiri hoolare ɗi joguiɗa yummiraɗo o sababu nde jiiɗa no wuurdi ni aɗa wawi timtade on ƴetta ɓiye ko beele ma ɓiye ko o dañ ko jinnaɗo debbo o dañi ko andende kay ƴettowo on beele ma dañ debbo mbaɗon oɗo jinnaɗo mo ƴettuɗa ɓiyum beele ma dañ oɗon fantake to banggue gurdam e ko sohla ko e debbo daña ɗum sababu nde ɗo cubtu ƴettuɗa mum yiide neɗɗo o wonde mo julɗo nde debbo saabu debbo ko guesa woni ko goto e haaloɓe o wi debbo ne foti rende hoore mum hade soñede dimbo mbeɗen o ganda dimbo kono ko wawi hen wonde foof waɗi woni hen nafoore nde tan walla fayida e haala hen tan yo neɗɗo o yo ko dañete e makko ko en tant que debbo nde ho jibinowo ko waɗi fayida ɗum noon ne gasa wonde yiye e makko kanko so darima darde nde foti darade tan yimɓe fof ne mbawi dirandemo yidde ƴettude ɓesguji makko kadi weeɓani kono foof noon kadi gonɗen koye aduna hannde o walla yonta hannde o mbeɗen ko onon ɓurata ɗum laaɓede tenti noon onon sukaɓe rewɓe neɗɗo kam e sikkude min kam e sikkuyam min saɗa fedi resde debbo wota ndaaro yummiraɗo walla baabiraɗo mi sikkanto ko noon par ce que sa wi tan nene makko ko mornotoɗo tan yumma ko resama biddoma rese anda ko woni nder non mais Salma ɗon kadi a juumi seeɗa sabu sa nani jomni wiye saɗa resa a wiyata e babiraɗo wiyete ko yumma ko wiyete ƴeeyo yumma ko yummum soko debbo ko yummum soko neɗɗo ko yummum resete sabu ko yummum jogoto comportement sabu aran ko sa tagi yimmo o wima ko nden so jomum ne rese ko yummiraɗo ƴeewate tawno ɓe mbiya o yummiraɗo ko yummiraɗo galle amoni suhamo ko kala to joyini suhamo ko ɗon jotto kadi kanko a wayata ha mbiya o nannima konngol bongol walla o haali ko forani haalde kanko juuɗe mo jappi jambour mo hamo waɗi cadre suhamo kono jibinde wona gartude non saɗa kamɓe ko oɗon exemple ɓe jarno mais des fois aɗa andi ɗum ɗon au moins kanko waɗi effort kono mais saha kadi yenna Salma kadi biddo yumma bondo kadi yuna ko majji Salma fawaki ɗon mais Salma kadi Salma an joni an sa dañino ɓiɗɗo goto faami wima nene mboɗo yiiɗi resde a wiyatmo e ala probléme mo gaddanɗami kala ne moƴƴi wallahi noon mbiyammi wallahi haale mawɗo henno ko noon mbiyammi kala ma danda kam mbaɗa yiiɗi aɗan ko holɗum wiyata noon mais ɗum hay sa wiya noon saabu génération men hannde ko ɗum noon mais Salma a yiiɗa kadi ɓiye natoto boni an ala sa ɓiye joni so tawi ɓiye joni ko yano hay goto bonani Salma heɗumi tan wono wi hay goto bonani ko tami hay goto bonani tawa heddude bonnode galle ma sama mojja eɗem haala peɗen men jogiɗo nden de potani wona kono yimɓe fof mbawa moƴƴi fof mbawa bondude a wawa wiide hay goto bonani neɗɗo wawi wawi bonde heɗumi Salma sa galle moƴƴo Allah walluma majja eyyi ko exemple Allah tan mi walluma rokkude moƴƴude ko an wadde moƴƴa ñalam goto moƴƴa ko an wadde homa moƴƴude moƴƴa min ko ɗum sikkiɗe min kono yimɓe fof bondo sufina suba goto sans kono yimɓe fof wona wawa moƴƴude Salma ɗum ko hakkille jamma ko tagi wiya jamma eyyi joni hokkuma kanko o haala ko yiiɗi haalde an joni par exemple ɓiye yaaha soirée fotto e suka debbo goto soirée takanima bonde fotto e mum soirée o anda debbo to debbi o anda to jinnaɗo mabɓe o anda hay hunde ara fina tan wiye nene mboɗo yiiɗi resde oɗo mbiyamo e ala probléme mi jaɓat par ce que jibidde wona artude yumma boni ɓiɗɗo moƴƴi mais des fois mais saha woni jinnaɓe jogotoɓe influence e sukaɓe mum an joni aɗa d'accord joni ɓiye yaha tan resa suka debbo mo hay goto way changedemo yo rasmo changema wallahi change debbo ko ha feewa so rokki change de o séri accami heɗemi haalama an sikki yiɗɗa ko majjinde honma majjani hande comme exemple hande hettami haalama hande hol aroɓe Fouta comme aroɓe toon ene gasa boyli walla gara ɗum ɗo ɓe ndesa ɓiye ɓe jibdinema ɓe jeehi lamma ɓe anda holto kefte Allah hoddi ɓiɗɗo yo ala ko mawɗo so ɓiɗɗo mi yiiɗi hunde wallahi nokkan mbiyam yaha enen à chaque fois e mbiyata hoddir Allah ɓiɗɗo sari fof kalto ɓiɗɗo woni fof hoddir noon toon kalto ɓiɗɗo woni hoddir ala yumon ala baba an joni ko hoddiro Allah destin mandar manda Allah heɗomi an joni ɓiye ko programme Allah o waɗi guila suwajibine guila wonre nder o waɗi programme ko pari hande am ɓanuma ko wuuli n'importe quel neɗɗo so saɗa hay lawol Allah hoddiri pari o hoddiro Allah wiya mino hande
yiɗa hannde So adani- ara wuram jibi je wima so adanima debbo so adanima président goto way arta ɗo wuram So adanima debbo piyowo noon. président ko holi on o adanima debbo piyowo mo suba so fof yiɗi yo fiyam aɗa probléme o haalata état wallahi mo waɗama hal sang wallahi ɗe waɗene sama accumi min leeƴi ko kalta o ara ndeggo ma wallahi mbiɗe gami ɗum wallahi mbiɗe gami nane o haali ɗo jibi je hokkumen seeɗa tan hokkumen seeɗa tan sabu nane a haalida wi comme nden yimɓe ɓe no ballidirannooni hannde mba yiiri galle kaari ndefaani mballa ɗum hannde nden gawri en tawranno gawri wiyanode ndungu artat taw gawri ma gasaani tawno yimɓe fof en jigi hay goto sohlani hay goto hayso jomum ala ni andata e mon hannde ɓerɗe ɗe laaɓaani hayso toɓo wontama babiraɓe jaha juma en ñaago pour towa te nden est ce que ɗum ne wonno nden ɗum ɗon alaa eyi bandiraɓe debbo haali ɗo yeyde konngol ɓiɗɗo arat andi alpulaare ne mbiya noon ɓiɗɗo arat kono kadi ɓe mbi Ɗum kadi de kala ko yimɓe. nakki ñaami ñal muydal ko konngol ko konngol eyi ɗo koñi fof ko pulaar fulɓe no potoro ɗiɗo koñi fof heddi ko kalɗen ɗo nane kalno nanɗa ɗo ko en puɗɗo noon ɗum nane e nder haala meɗen kono jiɗɗen jopaɗe ɗo tan ko barke barke woni ɗum sabu sa nani yimɓeɓe mbima ɓeso ɗum jogui hande ɓeso barkingo tan woni ɗum bisimilla hokko baba sa deuxiéme o e yara so tawi neɗɗo wiyama o remi guesa makko ba hadde jippini barke tan koko ɗaminano e guesa ba ko walla ko soynano hen ko soynano hen waɗano jikke yakari ko ɗum woni ko jippi hen ɗum ɗon foof noon holko waɗata ɗum mbaɗa ɗum neɗɗo par ce que neɗɗo o kañum neɗɗo o jeeyi fof kala kono hutore e aduna ko neɗɗo o jogui so fewni ɗum tan o joguima comportement moƴƴo ɓerde moƴƴo iman moƴƴo tan o waɗata ɗum nafat feeɓa moƴƴa kono mbele cikkuɗon yonta hannde o ene wawi dañde ɗin jikkuji fof moƴƴuɗi ɗe tawannoɗen ɗe dañnoɗen hanki sabu kadi en mbawa haalde kadi yonta hannde sans haalde ko fate hen développement technologique réseaux sociaux ji ɗi internet o fof kadi est ce que ɓeydani wahlude hen génération mo gonɗen o jikkuji comportement uji e éducation ɗum ɗon fof beele ɗum kadi hen jeeyaka e on changement eyi en jettima e aduna hannde o ɗum woni koyru hannde hay soko wiyatani e nouvelle technologie onon ɓuuri ɗum wonde haralle onon kuutatto ɗum onon ngaddi kadi hannde kala ko keewi aduna o sukaɓe rewɓe gorko moƴƴo fof ɗum woni onon ngaddi gorko boɗɗo fof ɗum woni onon ngaddi c' est à dire mo jamfata ko kalowo goto onon ngaddi aadi en onon ngaddi to natton to kadi Allah ne ruttumon hannde karallagal wawde nadde hannde woni gueɗe mbaɗon yamni wawa nadde toon wawa wallahi min gandi kono saɗiɗi yerndirde ko wiyete ko manani ko neɗɗagal wiyete ko needi en jol hayso ɓaytata yiyata ko cumno profession ndemon janggoɓe lycée ji sax ene jooɗi e siège uji taw mawɓe capanɗe jeeɗi capanɗe jeetati noon tan gandata hanti teddugal natti aduna bonni émission men en gaddama ha ɗon haalata ɓerde ko heewe nagge he wawata hen jebbarme hen ko ɗum mbiɗen wona heddi ho noon mi sikki rek raki commentaire uji ɗi ñande ɓe namdima kollito wi noon mo ar inchallah ɓeren tan ko musewo jaggimo oppanimo tan kono ma oppimi inchallah raki ko noon jaari mi jarnimama émission o waɗi fayida no fewi en kaali hen tem baɗɗo intéressant baɗɗo important hannde kadi hen moni fof henno dañi hen gandal dañi ko ɓeyditori kadi wadde sen ndiwi ɗon kaalen 5 meilleur commentaire e émission men ɓennuɗo oɗo ko Dieynaba Dia o wi émission waɗi fayida machallah oɗo ko Amadou Wat ɗo ha Mauritanie ɗo ha Paris du moins o wi kamɓene émission waɗi fayida machallah yomin jokku golle oɗo ko Kadiatou Sow o wi émission machallah weeli oɗo ko Penda Ba wi machallah ɓe beltima e émission kamɓene oɗo ko Mamadou Nia kamɓene ɓe mbi ɓe beltima ɓe yomin jokku golle émission o ne waɗi fayida ko ɗum ɗo wonno temen
hande 5 meilleur commentaire uji ɓennuɗi hande kadi en gari e thème yonta hanki e hande en kaali hen ko ponnoɗen haalde wadde moni fo en mi sikki dañi hen ɓeyditare e fof rokkude on rendez-vous kadi en ha dimanche garta yo so hawre welede Allah e thème kesso mi salmini yimɓe fof mi salmini technicien ɓe mawɓe galle ɓe fof on jarama Salma aywa yettude Allah kan no feewi kala hanko feewi ɗo henno tan ko Allah sunu Allah waɗi kala ko boni ɗo noon ko min onon jaafa kam no feewi hakke on salminama on juurama on kadi on mbiyama ha prochaine inchallah rabbi mais bon pourquoi pas enen mbiya kono paranta mi parani wallahi pourquoi pas enen mbiya acca émission goto garta hen ene fof tan enen mbiya neɗɗo bonɗo neɗɗo hay goto bona ha émission salama fewɗa fewat ha émission goto école ha ngar taw ɗoɗo fayningol ma eyyi calminama mi yettimon no feewi jarnama no feewi bismaji welde he ko wona gandal ni kono ko teskoye tan ni ko teskoye addi gandal ene sawde woɗa timtiɗa tan daña hen famamuye seeɗa no poti fof wona ɗum koko yettude jibiji men musidɗo haralleɓe beltanama no feewi ha lawol ngol islam je ok jarama eyyi ko noon tigui on calminama beltanama mbiyama kadi ha dimanche inchallah monsieur Cissé a woni sous préfet Hokkadiere Horka City min calminimo malgré nanta Pulaar kono aɗa heeɗo piindi e a wiyama kadi moƴƴere Allah e ma ha ñande wonde inchallah rabbi on calminama